O jiiɗa mana gollumi ɗo. Naam. Mi gollano e belaɗe mana fitanu am. Naam. Ko yamirore Allah. Iyo. Ɗum woni mana ko Allah yamiri. Naam. Wa dhalika ko jangta ɗo tawi ɗum woni mana firo. Naam. Ma lam tasi ahli sabara. Naam. Ko nonkunɗa mana hunje o. Ɗum ɗo de woni mana ko gollunomi ko. Naam. Joni noon ƴeew mana ɗe ɗo gueɗe. Naam. Hol hen mana ko moƴƴani. Iyo. Kadi kanko mana Khidar o wiyata mana Moussa. Naam. Gueɗe tati mana mbaɗmi ɗo ɗe. Iyo. Kadi an a waɗino gueɗe mbaɗe noon. Naam. An mana Moussa sahare jibinoɗa nde. Iyo. Yumma mana ittima. Naam. Wanma e kees weddima e maayo. Naam. Yumma waɗi noon mana e kees, mana weddima e nder maayo. Naam. Saha nde o huuli Firawna en jogori mana wardema. Naam. Allah dannuma mana e maayo he. Iyo. Kadi an mana Moussa. Naam. Saha nde garɗa mana Madiyana, a yarnani ɗum mana ɓiɓɓe Suwayb mana ndemi ɗum en. Naam. Saha nde ɓen mbi mana ene jomma. Iyo. Mbiɗa ala an a gollirani pour mana yoɓede. Naam. An kala mana ko golluɗa, Iyo. gollirɗa mana o saabi Allah. Iyo. Kadi so tawi ko warde neɗɗo nde, Naam. an hoore ma meeɗi warde neɗɗo e juumre. Naam. Huh? Huh? Ɗon gani haala ma yiyan kay. Yo, sa kanko mana Khidar, Naam. o waynodiri mana e Moussa. Naam. E ndi ɗo mana mbaadi, Iyo. ɗum ɗo woni koye jangguinde en. Naam. Kala ko joguiɗa mana gandal, Naam. won gonɗo dow ma ha yetti Allah. Iyo. Neɗɗo fof mana ko lombi. Naam. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. نعم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. أيوة. فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس نعم. وجدها تغرب في عين حمئة نعم. ووجد عندها قوما. أيوة. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم نعم. فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه نعم. فيعذبه عذابا نكرا. أيوة. ويسألونك ɓe namdo ma a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Iyo. kamɓe Yahudiyankoɓe ɓe namdo ma Naam. an Zil Qarnayni, Naam. e ga gorko mana biyeteɗo mana Zil Qarnayni, Naam. joom mana gallaɗi ɗiɗi, Iyo. inna makko ko Iskandara, Naam. sa o sowira mana Zil Qarnayni, Naam. joom mana gallaɗi ɗiɗi, Iyo. yama adini ɗum mana wiyede noon, Naam. kanko mana Zil Qarnayni, amo jogino mana laafa, Naam. laafa ka ene waɗi comme no noppi ɗiɗi ni, Iyo. amo waɗanno laafa ka mana e hoore makko, Naam. yo sa en mbati wiyede mana joom gallaɗi ɗiɗi. Naam. ويسألونك ɓe namdo ma a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Naam. an Zil Qarnayni, Iyo. e gorko mana biyeteɗo Zil mana Qarnayni, Naam. qul wi sa'atlu alaykum, Naam. mboɗo fay dursira mana e dow moɗon min hu ummoɗade qissa oɗo gorko, Naam. zikaran mana e jangtowol. Iyo. Inna no minen makkanna lahu fil ardi. Naam. Kanko mana Zil Qarnayni, Naam. min kimnani umana leydi. Naam. Min dokki umana sembe mana e gandal mana e dow leydi he. Naam. Wa atayna min dokki min kulli shay'in umorade kala hunde. Naam. Sababan mana sababu. Iyo. Kanko mana Zil Qarnayni, Naam. kala ko yiɗi mana gollude. Allah hokki mana sababu. Naam. No golliɗo mana nden hunde. Iyo. Wiyama Allah eltinimo kanko Zil Qarnayni, Naam. Allah eltinimo mana niɓɓere, Naam. Allah eltinimo mana hono lelawal. Tigi. So are mana nokku so yiɗi habde hefereɓe, Naam. o wurtata e maɓɓe mana ko niɓɓere. O wurtata e maɓɓe mana ko niɓɓere. Naam. So niɓɓere mana are e maɓɓe. Naam. Ɓe noon ka yindirde on saha, Naam. kanko mana jogui lelawal o naata e maɓɓe. Iyo. Kamɓe fof mana wara ɓe, Naam. kanko mana Zil Qarnayni. Iyo. Fattaba o rewi kanko mana Zil Qarnayni, Naam. sababan ɗin mana sababuji mana ɗi Allah mana hokkimo. Iyo. Hatta ida bala haw yetti maghriba samsi, Naam. ɗo nangue mana mutirta ɗo. Haw yetti mana nokku ɗo ganduɗa, Naam. nangue so tawi mana ene mura, Naam. ma cikka ngue murara. Iyo. Koye nder mana sewno mana nden, koye nder mana sewno mana ɓakkere. Naam. O wajjata mana, o wajjata hawtoy mana nangue, tawru mana ene mura. Naam. Fi aynin hamiya, Naam. e sewno mana ɓakkere, Iyo. wadde no yitere mana ene yiira. Naam. Way kono misal sa yeehi mana geeji ni, Naam. e saaha mutal nangue, sa yeehi mana geeji, Iyo. so nangue mana ene mura, sikkata nangue naata koye ndiyam he. Naam. Fadde no yitere mana ene yiina, Iyo. o yi kanko mana Zal Qarnayni. Naam. O sikki mana nangue, murata koye sewne mana ɓakkere. Naam. O wajjata mana o tawi indaha ɗo nden sewne. Naam. Alaikum salam. Wajada maana toye indaha ɗo sewnde ɗo qawman maana yimɓe yedduɓe Allah. Qulna maana min mbiyani ɓe. Ya qulna min mbiyani kanko maana Zalqarnayni. Ya Zalqarnayni. E hema maana joom gallaɗi. Imma an tu'azziba. Ma woni a lebti maana ɓeɗo hefereɓe a wariɓe. Wa imma an tattakhidha fihim husna. Walla maana anda haaɓe. Qala o wi kanko maana Zalqarnayni. Amma man zalama. O tawi on maana toñƴo hoore mum rendidini maana Allah e goɗɗum. Fa sawfa nu'azzibuhu. Yama de maana min leto maana min mbaramo. Summa yuraddu ilayhi, o rutte so tawi o maayi. Ila rabbi, fewde maana e joomi o. Fa yu'azzibu, Allah maana leto azaban leto nukuran maana cettude. Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Wa amma man amana, so tawi on gonɗinɗo Allah, wa amila salihan, golli maana golle moƴƴe, falahu, no woodani on, jazaa'ul husna, jobdi maana moƴƴini, woni maana galle maana aljanna. Wa sanaqulu lahu, min payi maana wiyandemo. Wa sanaqulu lahu, ha min payi maana wiyandemo. Min amrina, yamirore amen, yusran maana newuya. Ha min payi newnandemo maana geɗe makko. Kala on maana gonɗinɗo Allah, golli maana golle moƴƴe. Ha min ene woodi maana moƴƴere aljanna. Kadi min payi newnandemo geɗe makko gila e oɗo aduna. Thumma taba sababan. E tori maana ɗin sabuji kanko Zilqarnayni. Hatta idha balagha, haw yetti madri as-shamsi. No nange maana fuɗirta ɗo. Wajadaha, o tawi ɗon maana, wajadaha, o tawi maana nange. Tadlu maana ene ƴellito. Ala qawmin, e dow maana yimɓe. Lam naj'al lahum, min mbaɗanani ɓe yimɓe. Min duniha, e ga nange. Sitran maana heedo. O tawi ɗon yimɓe ngannduɗaa ngala cuuɗi, ngala koɗanne, ngala maana comci. Ko yimɓe maana ladde tan naatata maana koye gasɗe. Ko hen woni maana ɗo cuuroto. Allah wi kadhalika, ko noon dani, wa qad ahadna, min piltima, bima ladayhi, ko woni ɗo Zulqarnayn ɗo min piltima ɗum, khubran maana gandal. Thumma taba, refti maana o rewi ndi, kanko maana a faami. Kanko maana Zulqarnayn o rewi ndi sababan maana ɗin maana sababuji, hatta idha balagha, haw yetti, bayna suddayni, hakkunde maana kaaji ɗiɗi. Biladu Turki, maana e saddul Iskandar, haw yetti maana ɗon kanko Zalqarnayni. Wajada maana o tawi min dunihima, e ga maana a faami ɗin nokkuji. Walla ga ɗen kaaje. O tawi ɗon qawman yimɓe, la yakaduna yafqahuna qawla. Ɓe ɗesata faamde maana konngol. Sa haalde maɓɓe paamata maana haala. So wonde yimɓe maana ladde. E on sa qaalu mbi ya Zalqarnayni. E hema Zalqarnayni. Inna Yajuja wa Majuja. Ayno leƴƴi biyeteɗi Yajuja wa Majuja. Mufsiduna fil ardi. Kamɓe de ɓe jogori ko bonnude maana leydi ndi. Fa hal naj'alu laka. Arata min mbaɗan ma an Zalqarnayni. Kharajan maana jobdi. Ar wooda ko min dokkuma an Zalqarnayni. E bannge maana jawdi. Ala an tajal ne mbaɗanta min baynana hakkunde amen. Wa baynahum hakkunde maana ɗiɗo leƴƴi. Suddan maana heedo. Ar wooda ko min jomma mbaɗa maana pom hakkunde amen. Maana e ɗiɗo maana leƴƴi. Heeda hakkunde amen e maɓɓe. Ɗo noon so tawi maana ala ko heedi hakkunde amen e maɓɓe. So tawi ɓe njalte maana leydi ndi. Kamɓe de ɓe bonnan maana leydi ndi. Nden ɓe kaali ka ɗo haala. Qaala on sa Zalqarnayn maana wi, ma makkanni fihi rabbi. Min de maana ko jawm o hokki mi bannge maana jawdi o. Khayrun maana ɓuri moƴƴude. Maana ko mbiɗon maana oɗon dokke mi ko. Ko Allah hokki mi bannge maana laamu e bannge maana jawdi. Khayrun ɗum de maana ɓuri moƴƴude. Fa a'inuni, mballite kam bi quwwatin maana sembe. Mi ɗaɓɓirani on jawdi. Mballite kam maana doole moɗon ɗe. E on sa aj'al mi waɗa baynakum hakkunde mon. Wa baynahum e hakkunde maɓɓe. Radman maana pom. Walla radman maana ɓalal manngal. Mi waɗa hakkunde moɗon e maɓɓe. Atuni, ngaddane kam zubural hadidi. Ngaddane kam taƴirande maana jamɗe. Ngaddane kam maana jamɗe. Ni woni ɓe ngaddi maana jamɗe. Ɓe ngaddini mo maana jamɗe on saha. O ƴetti maana jamɗe ɗe kanko Zalqarnayni. O taayni jamɗe ɗe maana e jeenge. Haa wonti comme no ndiyam ni. Ni woni hatta ida asaba, haw fondi kanko Zalqarnayni. Bayna sadafayni, hakkunde maana kaaƴe ɗe ɗiɗi. O waɗi ɗon, o taayni maana jamɗe. O waɗi hakkunde maana kaaƴe ɗe. O waɗi maana comme no ɓalal ni. Qala, wi kanko mana Zalqarnayni. Naam. Unfukhu, mana gutte, mana ngeɗo jeynge ha huɓɓa. Naam. Ha jamɗe ɗe mana taya. Naam. Haɗe gonta mana comme no ndiyam ni. Iyo. Hatta idha ja'alahu, ha waɗa mana faami jamɗe ɗe. Naam. Naran mana jeyngol. Naam. Gutte hen mana jeynge ha huɓɓa. Iyo. Ha jamɗe ɗe mana gonta mana jeynge. Naam. Qala, wi kanko mana Zalqarnayni. Iyo. Atuni, gaddane kam, afrigh alayhi, mi wanje e dow mana jamɗe he. Naam. Qidaran mana godono. Iyo. Nden jamɗe ɗe mana gulnama e jeyngol. Ha jamɗe ɗe mana tayi. Naam. O addi mana godonon. Iyo. O jillondir ɗum mana jamɗe he. Naam. O waɗi ɗon mana ɓalal manngal. Iyo. Hakkunde mana ɗin leƴƴi mana Zalqarnayni en. Naam. Nden o mahi mana ɓalal ngal ha ɓalal ngal timmi. Kanko Zalqarnayni mana wi, naam, wa masda'u, ɓe kattanta ɗiɗo mana leƴƴi. Naam. An yadharu, ɓe kattanta mana diwde ngal ɗo ɓalal. Naam. Sabu towi en mana ɓalal ngal, iyo, ɓe ngala hattan diwde ngal ɗo ɓalal. Naam. Te o masda'u lahu naqaba, naam, ɓe mbawa yulde kadi mana ɓalal ngal. Naam. Ɗum ɗo mana ko yurmede Allah. Qala, wi kanko Zalqarnayni, naam, haza, no ngal ɗo ɓalal, rahmatun min rabbi. Naam. Ko yurmede mana joomam. Naam. Fa idha jaa wa'du rabbi, naam, so tawi ari fodore joomam, e jaltugol mana ɗiɗo leƴƴi biyeteɗi Yajuuja e Majuuja, naam, ja'alahum, ma Allah waɗ mana ɓalal ngal. Naam. Dakkan mana kongal kelngal. Iyo. So Allah muyi yaltude mana ɗiɗo leƴƴi, mana liɓ mana ɓalal ngal. Naam. Wa kana, laarim, wa'du rabbi, fodore joomam, naam, e jaltugol Yajuuja e Majuuja, iyo, haqqan ko fodore gonɗunde. Naam. Wiyama wattande mana zaman. Naam. Kono ɗiɗo leƴƴi so jalti mana dow leydi he, iyo, kala mana, kala ndiyam ɗo wonno mana leydi he, iyo, ɓe jarata ha laaɓa cer. Naam. Kala ko wonno hen bangge ñamdu, ɓe ñamata ha laaɓa cer. Naam. Yawon sa aduna o heddo ñamdu ala hen, yarudu ala hen. Naam. Wona sababu mana darnge darade. Naam. Wona sababu mayde mana yimɓe. Iyo. So jalti aduna, kala ɗo ndiyam wonno, ɓe jarata ha laaɓa cer. Kala ɗo lekki wonno, fof ɓe guittata ha laaɓa cer. Hay kaaƴe eɓe ñaama. Yajuuja e Majuuja. Pygmée. Pygmée.